KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juuli Mouhamadou Toubaɗo ɓurɓe windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdina Hamad Aliou Ray gorko mo dara haɓe en dewre makko en juurima ɗon dennagal seerɓe futankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal dokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade ɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha woni émission meɗen spécial hoddiro émission mo ganduɗa dendagal yeɓiyankoɓe hoddiro ene patɗum e kala saaha dendagal yeɓiyankoɓe Piindi dendagal fulɓe kadi ko émission kadi mo ganduɗa eɗen invite ɗo e kala saaha goto e jouoɓe e hoddiroɓe joddoɗen muɗum fansude mum mbawa andude ɗum kono kadi eɗen beltuno ɗum dendagal bandiraɓe waɗoɓe participer seeɗa e ko jogui ko e hoddiro wadde noon hande kadi eɗen ɗo joddi goto tigui actrice uji principal hoddiro on woni holi on woni Mariam donc gasata sonama hokkamo konngol o salmina bandiraɓe Mariam bisimilla ma spécial hoddiro. Auzu billahi mina sheytani rajim bisimillahi rahmani rahim mbiɗa salmina jinnaɓe mi ɗiɗoɓe mbiɗa salmina kadi kala dendagal Wourossogui e kala dendagal jeegoɓe Piindi TV mbiɗa salmina ma en calmitimama min juurimama Seydi Dianka en calmini kadi dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe kono noon en calmini mawɓe galle ɓe koɗo heewi so yimɓe naate galle yo ndewe damal en calmini bandiraɓe gorko Daoudou Moussa Dia moƴƴonen geddaɗo o ko noon tigui mawni ko Haroun Moussa Dia to Burkina Faso en calmini directeur men général Kawba Samba Diop ko ɗon dewten calminen personnel Piindi kala en jetti Allah kadi en jetti sponsor meɗen leader woni KP mo Elas Demba Ka gorko dañƴo artiri e leñol mum ko gorko dañƴo artiri e nder leydi muɗum Elas Demba Ka e joom EDK Elas Demba Ka joom jolof cekken wadde noon KP ko transfert d' argent mo ganduɗa koɓe mbaɗi koɓe mbaɗani transfert d' argent mo ganduɗa ko 0 franc wadde mbaɗen feere mbaɗen enen fof téléchargé ɗum e portable uji meɗen wodande jogiiɓe portable uji ɗi gona iPhone ɓi ko Play Store wodanɓe jogiiɓe iPhone ɓi ko App Store kadi ko application mo ganduɗa teddani mo hoyi so tawi won caggal ne mbaɗɗon téléchargé oɗon mbawi yaade kala e boutique aji amen EDK en waɗi KP kadi hay boutique aji goɗɗi ɗi ganduɗa ko transfert d' argent ɗum wona EDK ko ɓuuren hewde mbaɗi KP so jiiɗi versude berson ko gratuit so tawi oɗon tiro ko gratuit so tawi kadi oɗon nelda haalis joguiɗo KP hono moɗon ko gratuit haydara yoɓata ko 0 franc ɗum noon wadde fitti kalis ma ko an jeeyan hoore ma eɗen ñaagui dennagal ɓiɓɓe fulɓe foof ɗo jaa mbaɗa feere keeɓa KP transfert d' argent waɗa no mbaɗɗen ni tawno enen kam eɗen jii hen nafoore no feewi so ɗum yawti eɗen gara ga e Mariam so tawi en mbi Mariam ko série hoddiro ko actrice principal hen kono en mbawi andude Mariam hol inde ma tigui rigui bon jaafa ɗon noon ko moɓɓaɗo seeɗa min indam tigui koko Aminata Dianka mais kam wonno yimɓe mbowi noddirde kam kolito ɗum woni indam artiste mais oɗo série hoddiro mbiyete men ko Mariam wadde ko Aminata Dianka woni inde ma so tawi min juumani so wiyama Dianka tan e wiyeede ko soninke beele Mariam ko soninke si min komi soninke to nenam e babam fof ko tagui Mariam woni hande debbo pullo ene haala puɗa labde ceer kadi ala ko neɗɗo fottata e muɗum ha sikka maaro ko soninke holko waɗi holko hokki ɗum Mariam bon arandi kam so wiyama Wourossogui moom toon haal pulareɓe ɓe keewi te hande ɓiɗɗo saraholle gonɗo Wourossogui fof mo nanani pular
on foti ko namdeede min ko toon jibinami toon mawnim mais ko ɗo ɓurmi nehade noon mais kam pulaar o toon nenmi ɗum aran mamiraɓe ɓe kam gummi gure mabɓe to tan ɓe ngari ɓe jooɗe Wursoye ɗum waɗi noon nak pulaar o min neni ɗum no feewi wadde so tawi min paami tan ko wiyede sarakulleɓe walla mbiyon suuninke mbiya sarakulle mbiya suuninke won kadi inde wonde nde ɓe jogui ñanden kawabo haalni kam ɗum mi anda saɗa andini kono mi artu hen lawol gongol caggal e namdimi kawabo wadde noon ko wiide ko hoddiɓe fulɓe par ce que ene famɗi sarakulle mo nanani pulaar kadi so wiyama sarakulleɓe han nawte ko Fuuta eɗen gandi en waɗi sarakulleɓe ne waɗi seeɗa jolfuɓe kono haalpure ɓuuri kewde toon wadde so jomum wondi tan kala mo koddiɗa kala ɗemgal muɗum wadde en paami ko ɗum tagui hande mayra munde debbo pullo tigui kadi min garta makko e ko ɓuuri yaade e banggue série ji kono haade men woɗɗoyde Mariame eɗen mbaɗa remercier bandiraɓe oɗoɓe participé e hoddiro ɓe woni no kewɗen wiide kala saaha so wiyama hande série ji moderne tan ko Piindi fuddi ɗum hande senuji ɗi foof fulɓe foof ene ñamtina ɗum noon ko yettere Allah kadi ɗum kadi ko fierté Piindi nde tawno neɗɗo yiɗi ko fuddude ko moƴƴi haaji foof ndewa hen kono noon gila nden enen fof eɗen gandi ko bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia ittata jawdi muɗum lamde ceer waɗa hen yidde jingande fulɓeɓe e ballal kadi Kabou Samba Diop kañumne e peeji mum e gandal muɗum e ɓoydu ɗum e pulaako e andana ɗum holko woni communication anda ɗum holko woni média kono noon hande so tawi en jaltini oɗo série mo ganduɗa ko hoddiro bandiraɓe koye mabɓe ko kamɓe mbi eɓe jiiɗi weddade hen grain de sel mabɓe woni ɗum ko million ngaji watte hen par ce que kala jeeɓo série o ene andi tigui ko haalis waɗa hen investir mo namaɓe fof ne waɗi hen mbuɗum walla huɗɗin muɗum ene yooɗi enen son jooɗima jettenɓe no mbaɗirten e kala saaha émission ngaji meɗen oɗo kadi émission hande waɗi hen participé ko oɗo biteɗo Rouguette Ba jeeya ko to Madina Gounass o waɗi hen 1000 francs CFA Rouguette Ba e mbimo Allah jarama o jarama en jettimo kadi en jetti Madina Gounass naaɓe foof e tawno Mariame Madina Gounass naaɓe ko yiɗɓe Piindi haɗa hoddirta ko yiɗɓe Piindi koɓe yeeboɓe Piindi télé koɓe hettotoɓe Piindi radio ene heewi e message uji keɓanmi e fansuji Piindi e yewɓoɓe hoddiri e mbi ko Madinaji ɓe guinnito Madina wadde noon en jetti dendagal Madina naaɓe jettiɗon Madina naaɓe ɗo noon en mbawata nadde Madina ha jalten taw kadi en jettani ɗon en calminani ɗon banimen gorko mo ganduɗa ko Abou Ndiaye directeur Daka Média tawno kañumne ko bandiraɗo gorko ko jiɗɗo Piindi ko jaggude Piindi kadi mon fof ne andi holko woni hakkude Daka Média e Piindi Média en calminimo en juurimamamo ko ɗon calminten bandiraɗo gorko Abdoulaye Walle Ndiaye mbaɗɗo koɓe mbaɗi ko mbaɗani ballo miskineɓe o gorko pullo dariɗo ene walla yimɓe jamantére dañɓe artiri leydi muɗum wadde noon eɗen mbiyamo Seydi Ndiaye en Allah jarama ɓe jarama en calmini dendagal Madina naaɓe en juurima ceernajo o ceerno Amadou Tidiane Ba en ñaaguimamo duwaw eɗen mbiya inchallahu rabbi so hawre welede Allah ɓoyata inchallah Daka Média waɗa inauguration muɗum so yonti kadi maɓe jiiton Piindi équipe muɗum wadde yo bandiraɓe pat ɗum ko ɗo le 5 juin inchallah ko bientôt sen gummima e Rouguette Ba on goɗɗo ene wiye Amadou Alassane Sow o jeeya ko to Pété kono jooɗi ko Saint-Louis kanko no waɗi hen 1000 francs mbimo Allah jarama o jarama Sidi Sow en calmini ɗon dendagal Pété naaɓe eɗen mbiyamo kadi yallah lomtin ko woodi barke sen gummima toon payene mo ganduɗa wiyete ko Patika o jeeya ko to wiyete Puccepa o wi o jeeya donc o wi koye somi juumani koye banggue Goudiri o donc ko wiide tan Fouta eko taari Fouta ene yaaji donc kanko no waɗi hen 500 francs CFA wadde noon Patika o wiyama Allah jarama o jarama yallah lomtin ko woodi barke ko ɓen mbaɗi hen participé eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe kono noon kolito hande minne mboɗo jetta Allah mboɗo jetta ma chéri mo ganduɗa hande ko kañum waɗimi ni kanko ñantimi guila ceerno hay jawe ɗe hay pegge ɗe hay kotone ɗe on woni Dieynaba Dia debbo mo Agname Broussiri debbo mo boose kala ko neɗɗo jiɗɗomi korsinɗomi kadi e kala saaha kala ndew ari galle ma wod cadeau mo addinimi wadde noon mboɗo wiyamo la lion la brave dame wimo merci beaucoup Seydi Dia Poulo Diawo Diawalde ɗum fof ko enen jeeyi wadde noon Allah jarama a jarama Seydi Dia ñantugal ma yooɗi nde tawno minen yaltoɓe e télé kala ñantomin ko ballitowo min nde tawno eɗen gandi kala jooɗiɗen ɗo cumci ɗi ko kesi gonata paɗe ɗe ko kese cuɗadi ko kesi ɗum ɗon noon eɗen gandi weeɓani wadde kala ballito ene ñantugal en mbiyat ɗum Allah jarama jarama wadde Dieynaba Dia Allah jarama a jarama machallah koli o yooɗi foof yooɗi Allah jarama a jarama wadde noon kolito mi arta e ma seeɗa e banggue
série ji ɗi ko gonga ka soninke kono min kewi wiide mo koye série ji haalpulareɓe holko saabi ɗum ko tagi a yahani série ji soninkeɓe koye série ji haalpulareɓe kewɗa yiyede bon min Allah waɗi moom affaire série o guilmiri woni cuhlel ko rêve am ɓoy yidde wadde ɗum mais baba mo wonnomo jaɓani déjà gila 2014 jinno wadde ɗum o jaɓani Allah waɗi noon fil à mesure 2019 nanmi hen 2019 naɗa 2019 ñe foof kala to jooɗimi ko ɗum woni yewteram un jour nag min jooɗini emin jewta monom gorko mbe salminamo de passage kanko woni afo galle Moussa Dianka o na mo joguino groupe goto mo wonno o yi hen casting Fouta Vision o waɗi kam envoyé o wi kam aɗa wawi yaade Allah waɗi jaami casting o mbanmi réussir ɓe ƴetti kam après mi puɗɗino tournage goto mais on yahani ɓe jeehi ha woni quelque temps ɓe jogui série goto piiteɗo o galle ɓe noddi kam ɗon garmi joumi min wonno ɗon actrice principale aussi puɗɗimi ɗum nde tan après pulago weeli kam mbi pourquoi pas mi continue leñol pulago machallah wadde koni Mariam natiri série ji ko somi jumani mbiɗa ko 2019 kadi nde puɗɗiɗa nde en wawno puɗɗorɗa e sarakulleɓe kono puɗɗiɗa koye fulɓe Allah waɗi kadi ka jiɗɗo pulago guila nden leñol pulago ngol ene teskitima en invite ma e série ji mumen ɗum ko yettere Allah no fewi so tawi min nani Dianka tan haggillaji men wonto jaata par ce que ɗen gandi série ɗen jogui Mounas Dianka beele Mariam mum ko jiide Mounas Dianka eyyi Mounas Dianka ko minen jiidi yumme baba déjà woni mo mbimi joni afo galle o kanko rewe moko est ce que Mounas nak mi rewani mo rewen ko sambaji on ken mi salminamo de passage Nourou mi rewe Nourou min ko kumbaji anka kumbaji te kadi mbiɗa haɗa ko Mounas heccuma kadi de Mounas ko cos Mounas ko nayeje de machallah wadde sen belama mbiyen wadde série hoddiro won soruji ɗiɗi wonɓe hen wadde ɗum ko yettere Allah Mounas ne ko miñiraɗo baɗɗo fayida enen gandi kanko no jooɗinomo ɗo kadi no kalata pular ni ko noon o haaldata pular kanko e hoore makko wadde eɗen mbawi wiide hannde minen fulɓe min kefti ɓeɗo soninke ɓan kanko amin ne jeeya Allah waɗi kadi so wiyama Mariam tan wiyete ko madame Sy wadde hannde tigui to neɗɗo resa fof ko ɗon jeeya wadde ko joom suudu Kisma Sy en calmini bandiraɓe gorko de passage en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe kono kadi en mbawata woɗɗoyde taw en jettani yidɓe Sali Dia mare men ɗen jogui groupe yiɗɓe Sali Dia ɓe ganduɗa ko yiɗɓe hoddiro ko hoddiro tan ɓe pawe kine mabɓe ɗe ko ɗum tan ɓe jeeɓata kala série baɗɗo kadi so paari hay programme no chaque dimanche ɓe mbiyata hol yiyande mon hoddiro ko ɗum tan ɓe jewtata wadde en calminiɓe e gardugol Aminata Diop ko kanko tigui keeri groupe o en calmini ɗon kadi bandiraɗo gorko Abou Wadde to Diallo Pallel Dande Maayo bandiraɗo gorko Samba Soumare on ne salminama jooɗi to e Horko Jeere ko noon tigui Ceerno Sar kañumne jeeya ko to e Dondu kono noon en calmini machallah ama jeune uji ɗi woni ko wayno Guedde Ñaan jooɗi to e Touba kono noon Mariam Gueye to e Wali Diang tan en calmini kadi ndeysan bandiraɓe meɗen ha wonɓe koye Mali wonno ne waɗi Gambinaɓe ene waɗi Malinaɓe ene waɗi Mauritaninaɓe ko wayno Hawa Sow ha to Mali o salminama o juurama Fatoumata Ba ha to Gambie ko noon aussi kono noon en calmini Saydou Ly ha to Mali wadde ko wiide ndeysan Afrique naɓe foof ko yewɓoɓe hoddiro haɗan tan e Sénégal ɗum noon wadde ko fierté meɗen wadde ko juppude seeɗa e bandiraɓe mumɓe e yiɗɓe Sali Dia wadde ko yiɗɓe hoddiro foof calminenɓe so émission goɗɗo ari kadi inchallah ma woɗɓe kadi ɓe beltinirɗen ɗumen Mariam a ɓooyi joude série ji wiyama won série goto mbiɗa ɗo mbiɗa hen ka actrice principale wonno kono kadi série hoddiro o ka actrice principale hen kadi wonko juuɗa hen a juuri hen rôle baɗɗo fayide par ce que rôle mo ganduɗa ko debbo innocent e jiɗodirnoɗo e gorko mo ganduɗa ko paso mum en foti wawde resudirde e muɗum kono yummum gorko wi yiɗa te an kadi kanko tan jiɗɗa donc aɗa wuuro ɗum holko mbawɗa haalde e rewɓe wuurɓe ko wayno bon min kalem koye jinnaɓe par ce que min sukaɓe ɗiɗi soñi yiɗodiri foti ko accere ɓe ndesodira par ce que kamɓe ɓe mbaɗi vie mabɓe ha paari foti ko accude sukaɓeɓe kañumne mbaɗa vie mumen par ce que hande so neɗɗo yeehi ha yiiɗi yiiɗi tan pour anci
weeɓani kono so wima ko kaari jimmi accu ɗum tan resodira dewna hen konngol ko an yinno sa yeehi maayi toon onma artuɗo min ko ɗum woni yiyandam e parent ji ɗi ɓe gacca sukaɓeɓe soñi par ce que hande cukalel so wima eɗe yiiɗi kaari eɓe jiɗodiri a wi wonta kalko woni kalko heewi hen kalko ari hen ko an saabi yoɓe ndento ɗum no feewi hande min mi yi on ka wona goho wona ɗiɗi yiiɗi sukaɓe ɗiɗo jiɗodira parent ji mbiya wonta après sakkittoɗo jomum jaafuɗon konngol o sowo so sowima ferguito so ferguitima gonta mbiya mbaɗe maslaha tan dewgal ngal humen ko tagui on kuma dewgal ngal haade hoddiro arti gila caɗele ngal ɗum nan so ɓiɓe mon jiɗodiri mbeɗa ñaagui mon kume dewgal ngal ɓe jaaha ɓe ndesa ɓuuri par ce que aduna hay goto anda par ce que jiɗɗo yiiɗi yidde kadi wona hunde famnude yar ko haaju mum c'est très important kadi ko message baɗɗo fort wadde noon ha joni ko wiide tan ko mokaten ko yidde findinde bandiraɓe e ande ɗum en daari e galleji he jinnaɓe koɓe mbaɗata ko tawi ko ɗum ko mbaɗata yoɓe goppu ɓiɓɓe ɓeene defto jinnaɓe kono noon ko wutteji ɓorniɗen sen paari ken ɓortoɓe Mariam caggal nde jiɗodirɗa e gorko jinnaɗo mum yiiɗa no wawno wiide yiiɗa tan haaɗa ɗon kono noon won ko Allah nattu Allah faye ma kadi nattu ɓurɗo muusde e kala debbo par ce que ɗen gandi hay sinno neɗɗo ko ferguiti tan taw ko andi ko tagui ɗum wadde ɗum koye muusi ala ko ha noon perguitoɗa anda hol perguiɗo ɗum ko saabi ɗum kadi holno mbawɗa wuurdude ɗum bon mbiɗa wawi wiide ere muusi par ce que hande sa yiiɗi gorko jinnaɗo mum debbo so salima tan pour resma ko probléme par ce que jinnaɗo debbo woni hunde fof ene foore ɓiɗɗo no salinde affaire o muusi min porsi min tiiɗi koye wonno yidde yahata ko haaju mum min mbi ala mojjab finalement mataw waɗi peeje mo hoddiro heeɓi kam min e hooram mi anda hoddiro keɓɗomo ko hol baɗɗo ɗum woni hunde gandanɗa bettere musde aussi par ce que no heeɓi kam nde mi andano pour mi haalirde ɗum Ousmane par ce que confiance mo jogueyamo affaire o teddiyam no feewi ɗum tagui mi haalnanimo finalement haw neni o arti no arti nde nak affaire o muusi te kal haysoko min wonno hande place mo no mbaɗiremi réagir mi waɗimo comprendre mais ere muusi no feewi ferguirɗa anda baɗɗo ma an ko takma miijade hande ene wawi wona taw ko mamma sel yumum Ousmane wanma ɗum beele baɗɗo wawa wadde ɗum taw wona yumum Ousmane non par ce que min mbiɗa andi mama sali tan joguimi ɗon gaño e bawɗo wadde mo foti noon bawɗo wadde foof min ko mama sali tan mbawa miijade par ce que kanko tampini kam mama sali mbawɗa miijade kanko mbawa miijade par ce que pour hakkundemi Ousmane bona ene jaranimo hunde foof wonɓe ganduɗa yummiraɓe waɓe no mama sali en jiiɗi ɓiɓɓe mumen ha jarano men wadde wonde gueɗe beele yidde ɓiyum aɗa waɗa défendre ɓiye ene jaranma yidde bonnude ɓi goɗɗo ko kalta e ɓeɗon yummiraɓe non mimi jaɓani on banggue par ce que neɗɗo sa yiiɗi ɓiye aɗa foti yidde ɓiɗɗo jananɗo par ce que no tampirɗa e ɓiye ni ko noon goɗɗo tampire ɓiyum par ce que hande sa wi aɗa yiiɗi ɓiye aɗa waɗa ɗum défendre e ko yiiɗi mi sikku poɗɗa wallide ɗum ko yiiɗi ko mais a fotani bonnande ɗum ko yiiɗi ko eyyi par ce que ɓiɗɗo foof ene waɗɗe heñere jinnaɗo par ce que hande holko gandanɗa sa waɗi ɗum ɓiɗɗo jananɗo janggo ma yante ɓiye ma ɓiye yiitu ɗum ma ɓiye yiitu ɗum ɗum woni ko wiyete jibinɗo yo rento wadde woni gueɗe par ce que aduna o jafɗon konngol olof o aduna bulla day wonderude dem koko wahlitto hande kala ko mbaɗɗa janggo ma yante ma artema ma fiite dal heewi ko debbo sali ɓiɗum gorko resa debbo ɓiɗɗo gorko o force haw jaaɓo o jaɓiri sapamde ɓiɗɗo o rifti hankkandi ko ɓiɗɗo ko yiiɗi par ce que mon foni andi yummo no waye ɓiyum ko caliɗa ko fof sa andi hankkandi ɓiye tiiɗi ñir tan kewɗa ko abbitade muɗum kono jaaɓa ko resa ɓiɗɗo debbo are galle he kañum ne wiya ene waɗa vengé wu tawde a yiɗano ɗum ha joni kañum ene continue an jaam beele debbo ne caggal nde gorko yumum gorko salima
ha Allah wadi resma aduma bele anna wa wadde feere no jidirdamu ha kanko gannodo o yittuma walla podda an ko jokkita an jam an hande exemple e ma so tawi hankande mamma sali jabi Ousmane resma addi may galle he bela wadat venger wu a continuat anje mamma sali tawde ko gannodom walla wadat feere hano mamma sali yidirma non min so tawi hande mama sali yiki ha jabi Ousmane resi kam min so mi ari pon mi wadde feere ko ha mama sali ɓeydo yidde kam mais wona wadde ko gandanda kanko mo anca kam walla omo continue o rutto to wonno hanki ɗo non mi watta noon ƴowi ko welimo belamo mok pour no ɓeydiri yidde ham no keƴirme galle he par ce que ɓiɗɗo sa resi debbo so jinnaɗo ma debbo yiɗa tan pour joom suudu ma jooɗo e galle weɓata kono noon heewi kadi ko gorko yiɗi fawɗo debbo ha jarano ɗum sertude e gorko mum serano sertude e jinnaɗo muɗum so tawi ɓiɗɗo debbo kankone o wona neɗɗo joom haqqille o wona moƴƴo on wawi arde o sernda jinnaɗo e ɓiɗɗo o ha rawe makko kono an a wona ɓeɗon genre yimɓe quoi min somi ari mi ɓeydoto welnude mama sali ha ɓeyɗo yidde hawlinma machallah Mariam aɗane série he yama so neɗɗo woni série ma wat ko jiiɗa hen ko welma ko ganduɗa série ji keddiɗi ɗi gonnoɗa hen ɗi a yiyani ɗum hen holko ɓuuri hande weldema e série he e ko ganduɗa kadi an hoorema hay sa jooɗima aɗa yeeɓa tant que an yeebiyanke o tan aɗa yiiya hen hoorema ha beltoɗa bon série hoddiro min mbiyami ko machallah par ce que somin gari tournage a yiɗata e tournage o yo gas par ce que yimɓe fof nan pijere jala eɗe gondi goto hande sa caméra haade huɓɓede a haalnama ko poɗɗa juude sa tawi tan emin gandi ara manque fewnude ɗum yimɓe fof garan mbanma accompagné ni mbaɗirta waɗir ni hesar ɓorno comti a ɓornima so tawi tan oɗo min jii yaadani hen min mbima ala change ɓorno oɗo min gaccatama hasidagal ala hen en fait mon yiɗi yo few quoi minen fof enen fof jagguɗen ko enen jeeyi ko enen nendi série o ɗum tawi go fof so waɗi hen ko ala e lawol heddiɓe garat mbaɗa ɗum accompagné ha gandanɗa hunde nde feewa so yaltima bandiraɓe mbawa weltade Mariam caggal nde gonɗa e série o aɗa jouwa séquence uji min fof ne jouwa séquence uji ganduɗa jouwa série no woda séquence ɓurɗo waddama hen marqué wona séquence mo ganduɗa ɓurɗo weldama hen walla ɓurɗo musdama hen so tawi ɗin séquence uji gari kala so tawi ɗi garani mbiya ɗi garan toon no min séquence ɓurɗo wadde kam marqué no aran taw yewe padoy ha ɓooya yo padoy ha yesso ko heddi ko Mariam enen fof eɗen gandi so yimɓe goni e série mun fof ne waɗi préféré muɗum hande wonɓe ganduɗa ko Mariam tan welataɓe wonɓe ganduɗa ko Sali Dia tan welataɓe wonɓe ganduɗa Tidiane Sarr tan welataɓe an holko mbiyata fansuji ma ɓe ganduɗa ko Mariam tan tagataɓe jooɗade ɓe kucciri hoddiro min fansujam adi fof mi jarnotoɓe mi ala jobdi mabɓe par ce que yidde weeɓani neɗɗo so yiɗima tan tampinimi surtout somi ƴoowi hande noddoɓe kam e woɗoɓe kam messuji eɓe jaafo sahaji mbe leela jabadeɓe wona pour anji jabadeɓe ko manque de temps o tan mais wona hunde mais ala jobdi mabɓe franchement ɓe jarama mais ko min ɓuuri yidde moon ko jiɗɗon kam fof min ɓuuri yidde moon mbiɗa wi moon kadi yon ɓeydu wadde yebde série hoddiro mbaɗon partagé abonné commentaire mbaɗon like surtout ɗum ɗon série o kala no yalti onon yiɗɓe Mariam ɓe mbaɗe partage partout statut mabɓe statut groupe aji ɗi mbaɗe partout TikTok mbaɗe partout dal yeyi mi wi moon big up min ɓuuri yidde moon I love you déjà Mariam mon fof ne andi holno télé waye neɗɗo nde gonnoɗa tan Aminata DIANKA simple ameɗa yaltude e télé e hande ko battuɗa yaltude e série ji haɗa ande hande holko change o gurdam ma beele aɗa yaha tan to ganduɗa neɗɗo fotte ma tan diira faye ma o ko Mariam walla ene change em ko heewi par ce que sa meeɗa yaltude télé hankkadi mbiyata ko beelami fof mo waɗa hay goto anda kam mais sa fuɗɗima yaltude télé hol gueɗe kewɗe a rentoto a jeeyata ɗum par ce que hande wayno ñanden tan mbiɗa ummi Fouta mbiɗa waɗi ha Dara mi jooɗi restaurant goto min ñaama min jooɗi tan groupe nana ara ɗi ɗum wona série hoddiro aɗa andi
hunde gananda wadi yimbe mbatti wadde mo remarque andari khaliye mo gananda biya hay gor anda ham tobe nganduma be gaccuma nder tagi kalko mbadano daran a rentor surtout tawi mbatta ko moƴƴi abeedoto wadde dum parce que yimbe e gaccuma haggilde hande sa yi foot yimbe nyande jaamito nde min affaire o mi jodo parfois min en fait mi wona neddo mo gandanda baddo important tellement que yimbe jidir kam ni en andano ka star en ce point quoi non mi jagani horam comme star parce que mi jagani horam comme star en fait jaggumi horam comme neddo bolo comme no yimbe fof kambe yebiro men be no be mbayni ko non baaden mais hande holto po jaata be bier mariama ni mariam ar poddo den mariam hokkam numéro ma hande hunde mo ganada ko fierté a weltos kadi bentan tagan ma rentade gede kewde ko dum tagi tagama pawda ko engal ba dum tagi sa woni a fuddima yaltude caméra ara rento gede kewde parce que vie ma change kadi wona nokku fof mbawta yaade wona hunde fof kadi mbawta bornaade surtout dum parce que kaldo jaltuda yimbe nan don kadi ko buri hen ko hulbinaade ko won cukalon tokkoson ko ambadata darogal mum kala ko badda be battat sa wadi ko mojji be dewade ma sa wadi ko bonni mbadan ma be dewade ma ne non so woni darogal haana wadi ediki sukabe en foti andudo fawar koyngal mum e foti andudo borno ton foti andude no haaldata dum c'est très important so dum yawri mariam min ji ciagal ne gonda di do difficulté ji fof ka cobi do hande ha teddi Ousmane wi yidam adan tiyete forto ada habare no fof on hankani badda o do épisode ciakiri badda décider wartade tak ma wad décider wartade en tout cas mi jodi tan mi ji mi Ousmane no artinde ala foko wadan kam maltraité kadi affaire musi mono fewi no accir kam ni minen musi kam no fewi mi wa joda sans Ousmane parce que mi ko Ousmane tan jinmi so wa wuuri sans Ousmane wa wuuri sans Ousmane mi jim dal bi mi tade Ousmane acci kam viam nati wade sans ya wa yo wartaran e holko birabe no rewbe ganda wonobe didon situation uji ha jarano men wartade holko battabe conseil en tant que debbo bon min mi hande oto be ndar ko mariam wadi ko parce que hande so hoddiro hebima andu ko alla fecce tinema ala kulli haale ka dewo ala ko mbawda hen so hebima artir haggile ma ganda dum ko alla fawma jebira dum alla munya oto jarane wiide ara njaafuda ham hande sukabe rewbe hewbe hande hoddir sukabe jidar ko wadde avorté dum mojjani ko wadde fitan mojjani c'est très hande ko alla fawe tinema muñ jettira dum alla ganda ko alla wade ma jara ngona reedu cioda ha jibina ku fa biye te oto jogo hen gacci andu ko alla fawma hande so alla fawanom a hebata dum oto mbade ko mariam wadi ko oto bartode hay dar oto jaram mon dum e aduna neddo farani wartade parce que dum mojjani era wadi arab donc c'est très important non ko biide sukabe be ganduda naton way faade mumen on ko biar ko jolfu ben kewi dundu bu sottego lune han nyafti neddo kala gurdo woni fon way heddem tawre kay mayani kadi kala ko are neddo ko fodore wadde non neddo o togna alla kado tuncikino walla fodore arema jarama wiide ada wada gede bonde go bonnude reedu ndu barda ko innocent mo ganduda so tawi wurina anda ko nafatma kadi ka bardo hoore mon fon andi woni bardo hoore didi sa wartima wartade en harmi en harmani juldo ko idi fof ko a yalti l'islam wiite ko adagaake hay ubbede dum non so alla faye ma natto jabru dum sa jabri dum alla tan alla pawnodo e ma fawrema non ko wiide tan c'est très important ko kalten do ko fof ko yidde wallude bandirabe ende tawno wona eden buri be haggillaji ala ko alla wadi en nattu en jodo eden kala be kedo so da haala neddo ne do tan non haala nganda ko nafata mo de tawno ala fo dum ko de haalde ko nafa neddo dum non ko wiide en gari han kante ha sebbitinde yewtere nde mariam hol kongol ma bayni ko garen gudden yewtere nde ha saha goddo mi salmina wuram taw ha para wuro sogi sogi dindeji mi salmini kal biddo wuro sogi naaj mawde cukulen mi accana hay goto mi salmini surtout nenam mayram bo ramata bo de passage mi salmini kadi nenam aissar diani bo yimbiraado moƴƴo jiddomi umota koye wajadem à chaque fois mi salmina kadi mo gananda ko goto yam madame Niass Farmata Dianka on
kala nendo Aminata Dianka nenimo ɗon mbiɗa salmina kadi hayyo feddam gandanɗa ko amiyam d'enfance guel min woni sukaɓe ha joni ko groupe goto meeɗa feccade mi salminimo onon foof par ce que limɗo juumat mi wawa limde mi salmini hayyo feddam no fewi mbiɗa salmina kadi nenam no fewi mi salmina babam aussi mbiɗa salmina mbiɗa yetta aussi joom gallam kisma si mi salmini de passage mi salmini kadi ma yummo mama e gallo fof ƴiikirabam ɓe kamɓe fof mi salmini wonɓe galle ɓe caggal galle kamɓe fof mi salmini wawa limde kala limɗo juumat mbeɗa yetta kadi monirabam ɓe mbeɗa ñaganoɓe Allah moƴƴere moon onon foof mbeɗa ñaago mbeɗa duwono kadi esam jaltude ñanden aduna babiraɗo moƴƴo jiɗɗomi korsinɗomi aussi mbeɗa ñagoɗom Allah to fayto e ɓuura mo to ummiɗo e won foftere mo par ce que babiraɗo moƴƴo jiɗɗomi no fewi non Allah jarama Mariam enen duwnima bandiraɓe gorko kisma sinde tawno koye meɗen jeeya e jinnaɗo makko cankiɗo eɗen ñagonomo yo Allah yurmomo yaafema Allah hannamo aljanna yo juuɗo moƴƴe jaɓɓomo oto yeeso makko finirmo oto caggal makko finniren yo wi ha ni ko adi hannde ko noon tan kadi woni aduna enen calmini ha joni yiɓɓe meɗen yiɓɓe Sali Diaba Muntaga ha to France kañumne ko giɗɗo tigui kadi ko jeeɓowo piindi tigui kadi ko jiɗɗo hoddiro no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi boom ene wonde fatide ha toto Madina Gounass ha joni koye Madina Gounass naɓe machallah ko yiɓɓe tigui Sali Dia ko yiɓɓe tigui hoddiro ko yiɓɓe tigui piindi ene wonde Yumma Thiam wadde ko ɓen beltodirten hannde kono yo heddiɓe ene otoɓe tikku yoɓe paam kadi kamɓene so Allah jaɓi ma ñalawma ɓe gar kadi e dendagal yiɓɓe ɓe ganduɗa ko suudiɓe feeñɓe ɗe tawno ne heewi ɗo neɗɗo jooɗi winma ha jarani ɗum haɓede harema jarani ɗum de sa ñamata yarta sabamde ma tawa anda ɗum ko Allah waɗi noon ko télé mbaɗi noon noon kalɗo guiɗo meɗen woni en calmini ɗum en juurini ɗum eɗen jahno kadi bandiraɓeɓe e kala saaha noddoɓe ɓen donc hebde meɗen walla mbaɗa men missuji jooɗoɗon yontere lewru taw en dirani waɗi noon ko missuji kewat kadi yimɓe ko ken yimɓe tan no heddiɓe fof mbayni ken ñaamoɓe ken yaroɓe ken ɗanotoɓe kadi eɗen jogui vie de famille kadi ko en mbawa han wonde e portable tan jojo foof eɗen ketto woni vocal uji ganduɗa aɗa wawi wadde recevoir ma ɓuuri temedere vocal par jour ɗum noon noon en tagui kala saaha kadi en dañƴen tan kadi musil dañƴen yaajede ko wayno dimanche uji ɗi walla ko wayi noon eɗen jooɗo ƴetten hay sinno ko 10 message kettoɗen kadi jabtoɗen kono kala baɗɗo hen message jooɗi ɗon yontere walla jonti ɗiɗi en dirani yo andu kala dañƴen yaajede men ketto hen jawani hay goto en kutaki hay goto en ɓuurani kadi hay goto nde tawno neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri kidu muɗum kadi kala ɗo mbawɗen yettade yoɓe gandu kamɓe jettinen ɗon wadde en ɓuurani ɓe ko kamɓe ɓuuri en kono ko yaajen tan manqueteɗen kono kala nde keɓɗen yaajede kamɓe foof en kettotoɓe kadi jabtoɗen ɓe wadde en calmini dendagal bandiraɓe en beltanimama ɓeɗen mbiya ha joni kala jiɗɗo wadde participé hoddiro woni numéro meɗen oɗo mo ganduɗa woni numéro commercial on waɗi orange mon en waɗi wef 77 980 33 39 77 980 33 39 ko numéro commercial Piindi wona kadi numéro goɗɗum ko wayno dendiraɓam sosoɓe camcaɓe jojo fof ne noddami n'importe quelle heure nodda guila salato ɓe nodda nder pecce jamma kadi kala tan ko ganduɗa ko haala sisiɓe yoɓe tinno wona ɗum woni numéro commercial so nanama numéro commercial ko pour yiɗɓe ɓe ganduɗa ko publicité en jiiɗen addude publicité mum sponsor uji gara walla jiɗɗo wadde participé so temedere mum so ujunere mum so ujunaji muɗum sappo waɗa hen so waɗi hen enen so tawi en keeɓi inde muɗum garen jooɗoɗen ɗo beltiniren ɗum no beltiniɗen bandiraɓe beltiniɗon ɓeɓe ko wona pour noddude pour namdade numéro aji woɗɓe walla pour wiide pasam kaari walla pour wona ɗum woni numéro commercial yo bandiraɓe en kadi mballu en toon no fewi ganda kadi woni heure uji kadi hay goto noddata hen neɗɗo Allah jarama on jarama kala ko feewe yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko enen banggue men kono wonano ko ɓurani men kewɗen wiide ko jaam dow jaam less ƴamde hakkude o jaam ɓoltan duume men Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade koppeji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
ñande kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantuma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa fof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma